بن بولي بتشغلم انجليش دين غري بلي كدي ان سعودن بي ان كنت كيف تي لامو ان كنت تيرك ان كنت فير لزاني 1920 ان كنت بير دي ان كنت لامو ان كنت جيهي هو دان كنت جيت ان كنت ان كنت بوني رنون الور ايدي رساجي بمبي تاد ان بادي ني هنا غادرو دن هيلد كالكو ويتي دوم كو غادرو جي مهادي دوم ني وني كو ارتاي من هايتو مالي كونو 2012 يتيما اوسي ليبي 2011 تشغال برغول اودو غزافي بي غادي هيلد كو يناندي سيدنا حمزه انا غاندي سيدنا حمزه كانيم كو كو بي عبد المطلب كو بام نلا صلى الله عليه وسلم بي باي غادي يناندي كون يوم فاطمه الزهراء ونبي نلا صلى الله عليه وسلم من كادي بن بعد نون انا ني جنالي كيودي كيودي بي بي كادي ndo ina hawni paske tonto makato yimbe ngara ina njuro wono yuma khadija madinato ton kadi yimbe kadi njuro kadi nelaalo sallallahu alaihi wasallam kadi sahaba mudu te jurar nebe ne tawassul dum do ko hunde fonde ko fonde fonde hadade hadade be dilli no fi no fi no fi no fi be bi joni hayt mi te sudu kaba dum do wiete ko batima yimbe ngara hanen dum en henen jetta jetta jude maran takay hayen ada momo dum hol ko nafata anani hay dum ben base worum hali parce que hay ministre mabbe topira affaire dine 2007 wadi declaration dum non fur jawede be biko e gabri nelado e sayyidna abubakar e umar dum don wonko hura ton bagi o ko couleur jeune dum don foti itete ni foti itete kadi bi ke nelado sallallahu alaihi wasallam denanata abubakar sayyid abubakar denanata islam de natrani hen sagumudum kadi ko nayejo imbi kadi islam in hadi kadi forsu de kadi chugulen yo nanne der dina imbi sayyidna ali denata dinde kadi chugulen ko forsa donc anani parce que allah be don be mbere ko allah wi ko man sha fa yum man sha fa yakfur man sha fa yum man sha fa yakfur anani donc kadi be dellindirto de bi dum do fof ko hunde ne ganda defon wonde enani enela sallallahu alaihi wasallam dum bi dum ni parce que ni on wi aduna o itande temede joyi chapande jeedidi hawayi haw wirna babu madina do do madina mo nawara do enani dum fof do wada do be bi dum kadi ko nokku do wada do farande wade do faranba don ay gotini e tanrabe cheikh mar en wayi cheriya ma siftuni inde de ko ton woni mi jidi inde de wonde be ngari be bi gabi o abe kala woni be ala joni wana non batten en jewat nela don won do so tay kanko jew wala wana kanko jew be jeeno be jew bi jew habi tari nela don won do koku sodi kadi be ngoni kadi contre parce que jama o do won do gabna do won do ko yaacina en bikar ko yaacina hoori wonen kadi ko hakkeji ko galli jenede faran yaacinede bon ededo gedo fof e gedo god e dum wadi so tayi ndabbi kinima do henna de Russi de yene Afghanistan eden gandi be jitti mabbe hewbe minayton be bi ben so ngari yo ngadu dine te dine kadi ene sali kadi ko wiyata kadi sanam parce que wajibe ne jogino eden gade jogino ton koyno statuji di statuji joni ko maha won hen ma won hen dubi ujunnaji tati kadi jenn jibril annabi isa be ngari e ballondiral e wad e mabbe jom gande en anani de be ngarnde be keli be mbadi dine yimbe be keli be keli fof be bi dum doon wala ko yimbe ne dewo dum faran won don hay sinno rewaka yimbe arabe taw touristen ina joba khalisaji ina jahane jeguya dum don islam ne haddum fobi pusi halad be bonni e ma inji dum kadi tonto malito parce que arabie saoudite gabri di be kel ina wiye ma won tugge ma won hedde ujinaji joyi fay ujinaji jawum gabri ko be kel non parce que ma inji dum joni tonto malito en 2012 de wajibe ne ngari tonde woni ansar dine dem gari tonde be keli ton ma won hede temetati e chapantati e tati gabri
ceerno parce que Rassim eyo ewa hade men jokkude gabriji ɗi e namdade ma ɗon ɗaccu kadi woto ponmami seeɗa tan poftoɗa jokka noon e gabriji he inchallah so Allah jaaɓi tedduɓe hettotoɓe ɗeɗo yewtere nde musidɗo men ceerno Racine Dia yewtantoɗo radio kokori ko international. Emin mbi on bisimilla moɗon no fewi no fewi no fewi. Joni eɗen gandi joni joni hono musidɗo men ceerno Racine o haali joni wajiɓe ene gaari e nder Mali ɓe pusi toon wona boye temedde tati gabri ndewdi. Ɗum noon so Allah jaam ma wurtoren hen kadi eɗen gandi wonko Allah haaldo e joɗade e gabri walla helde gabri walla fusde gabri janandi bakkatuji mum ne mbaɗandi kam gona pamɗuɗi seeɗa. Ɗum noon ceerno Racine bisimilla maɗa jokku kadi bandiraɓe ne kettima. Bon ndeɓe gari toon taw wajiɓe ɓe gummiri ko Mali aɓe kewi doole no fewi wondude kadi ballodiral kadi leydi Qatar leydi Qatar te kamɓe ɓeɗo kadi ndeɓe carri aduna he ni so tawi a yiɓe tan andatɓe par ce que neɓe ɓornorto ni neɓe kaldata ni e sifaji mabɓe no mbay ni aɓe ceere kadi no fewi kadi e heddiɓeɓe par ce que ɓe jaɓata natodirde yimɓe kala kalɗo ɓe gaari ɓe kewani jippade e galleji ɓe kewi kadi jippade kadi ko jamaji jamaji walla ɓe jokkodira e woni yimɓe surtout yimɓe ɓe janggani taw gandal mum woɗɗoyani no fewi par ce que Allah wi ko haadema rewde ɗum hoyi ko ya andumo. So tawi noon a wi aɗa anda Allah a rewani aɗa rewa Allah a andani taw Allah ɗum ɗon funtudema walla nannude e haqqille ma waɗa gueɗe ɗum ina yawi par ce que Allah e qur'ana o haaldata ko yimɓe jum haqqillaji en ya ulil albab ya ulil nuha la'allahum yatazakkaruna walla yatafakkaruna ɗum Allah wi Allah haaldani e yimɓe ɓe ganduɗa to wona mijotoɓe ko noon Allah hokkirani neɗɗo haqqille tan saabu mere o haqqille ko ko ɗum woni neɗɗo o hay sen ƴetti tan joni exemple yeru neɗɗo o yaha tan e bedda walla e nder ladde tan o fota e neɗɗo mo ganduɗa ko mbiyaten kangaɗo ko joni noon o yaha fota e neɗɗo goɗɗo on yiyamo an ala mo potiɗa o yiya ala mi fottan he goɗɗo i so ladde mo fotte kangaɗo ay o yaltini haqqille o e nder oɗon neɗɗo par ce que Allah haaldata koye neɗɗo kadi kamɓe wajeɓe ɓe jogui financement ji kewɗi ɗum ene murna Arabie Saoudite ɗum e numéro Qatar Qatar noon ko joni feeñi kono ko adi fof ko Arabie Saoudite kadi waɗi concurrence kadi to banggue politique to banggue idéologique hakkude kadi Qatar et Arabie Saoudite ee jii ɗum soɓe gaari ɓe kewi waɗa ko dispensaire uji en ɓe gasa boyli en soɓe gaari ɓe mbiyaɓe voilà dispensaire nanɗo walla hôpital nanɗo jiɗɗo safara fof ara toon jum ala ara safro taw yoɓata haydara walla ɓe nelda ga hen koyno askal en zakatuji en ɓe nelda ɓe kewno neldu ko saaha ko tamaroje walla ɓe nelda saaha koyno mbajjuji mbaɗa noon walla ɓe nelda ganduɗa affaire tebbuji ɓe mbaɗa noon walla ɓe gara ɓe dokke soɓe dokkama ko koɓe dokkete ko walla asle ɓe ndendina soɓe ndendini ɗum ɗon taw kadi ɓe parata kadi koto Palestine ɓe mbiya ɓen nan toon ko jihaadi goni ko jihaadi goni ɗum foof
وهافير تشاديلي ونين بكري ببا مانو دوبين ينتين كري بنانا كري هاي لاجي من كري امبيا كدي هاي هاي يورتو موجان يورتو يورتو موجان بي دو كو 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 شيركو اناني اون كو شيركو باسكو دوم دو كو بيدا بيبيا دو بيدا بيدا سو يا مونن بيدا ina ina yaji adan enen senen danno senen jaha makka wala guddum jum yar ko koyde wala wadde ngorom wala julaylan hada la de arde donin mati yada makka taw jum jidu ko avion dum mara ko bita wala habudi montor e jum taw ad anda eruji waqtuji de podda jurde wala haajuji ma de podda limgede wala guddum nelan habandu mu ko bita wonde lone e giti taw lone de sa rawa jangudu qur'an wala daway liggere wala gudum adiya sa wadan dum awa ha jangudu qur'an wala bawa yid anani dum nela do wadan dum ko bida anani bon e gade god e gade god e gade god den bi mbiya dum don kala ko nela do wadanu dum no sunede wadum ko bida wala nuddinde micro ko bida qur'ano no masirani dum ko tagal nela dum ko bida dum ko bida e kula raji wati wala yimbe ne jangirta joni ni e sawti no mbay weldini dum ko bida nani e gode gode mimbar no wajirani ciurel ngel wala goddum dum aussi wanano e wanano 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 tangalal dum ko fuu bida nani wala min biya an ada yidi wadde tawassul intermédiaire ngay donc firti sonnet de sallani wara sa pour gane de sallani wara de sallani yar docteur docteur sari wara ma prince de ordonnance walni walni te nuru ma wima jitt top te ndedo ndedo fotel o deur dum jittu o demer no wiru man ko no batta sa di selut mar jom wawi wiri bon no atama min ko allah no panni so allah wari kam wal gon bira hesel nela bon sayyidina ibrahim o mi nam dadi am wini mal o mo tagi nyaw wi mi o mo tagi safar o ko min o jion hor ko docteur wala do o docteur wala do ko wona wasila hakkunde nyawngu nyawdo e lekki yam min ko min selinte ko non il faut ko rewata doctoro doctoro gam totam leddum woni sababu nen bon en bia virdude moƴƴani virdude moƴƴani allah haalay qur'an inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima on ko qur'an ma rawani mbay wadde modifié kambe te wastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ma allah haalay mo ko qur'an te jom sun wirde la bi fof استغفر الله بيا ترى لا اله الا الله بيا سبحان الله بيا الحمد لله تدنكو حالا القران نين نلال هولكو وي كلا جودوم لاول غوتوم الله جولوم جولاي مودوم لا بي ساب اي ان حديث وينون دونك سو جوم وياما دوم دو فوف مجاني بايرن كون اي القراني ارايت ديزي ينها ارايت ديزي ينها عبد الله صلى او دو كادو او دو ماتيو الله جولو جونن هون غودو جول اسكو كو جولدي tan saligo tan en hippo en suji wala goddo wala en gudo julo ko jettudo kurs mum kini virte wala ko yaade na sa jettan kurs ala zikra dum ya astaghfirullah la ilaha illa allah bon ki don apre kambe be do ne be ngarti ni be jogi jawdel be jogi jawdel be burata wawde ke danji yimbe gade koy lerel koy lede ke nganda kani tampudi taw kadi wala lerel tampudi so be ngari dum wadi hay woni gure kaldo be ngoni subi nibi so tawi election waji badama kambi ki gagnaji en jitti ni zika me gagnino algérie fils wono ron kanyum gagnino les années 90 guerre civile wadi ton imbe mbara ma won temedi ujinere nak wara ton ton algérie to bon arabie saoudite non pardon ndiafu don égypte ko kambi mamed moussiel fina hokimo financement ko qatar arabie saoudite balimu tagal dum be pami o do no yarata ni wala ni be ina way bun revolution wadi o do saoud arabie saoudite e le israel dum balli o do abdul fatah sisi aw jite lam pour helde pour fide hamas pour helde hamas parce que hamas batti ko qatar ko qatar bon batti kadi ko iran batti ko hizbullah te hizbullah kayne ko shi'en ben kadi beldani arabie saoudite guru batar ko qatar anen kadi qatar kadi guru batar ko turki donc ni wadi géopolitique mo ngalduda ina dumine no feewi e dum don fof
be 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 be